heɗiyankoɓe Weltare TV andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Madina Gunasa Pakana Pacana Kantora Bisabora Tagutalla Butanda Makadugo a nyamanari ba fata kon waktu yoni hato sewnde kame tintila kabruji mene demgala pular to leydi Sénégal ma aranene kabruji mena musidɗo meɗen Bokara Sako to leydi Mauritanie ɓoyata horejo jagoɗo leydi ndi ma daro e yeeso sarɗi yankoɓe ngam artude e golle mum hitande yewtude kam e ndeɗo hen wonande kala ɗum noon wajjogori wadde ko nogase jeeɗiɗi nduɗo hen lewru to leydi Mali manditare armée koninkoɓe leydi ndi ko ñalawma hande o ngam salade araɓo ko ɗum jeeyi sababu défileji mbaɗata to leydi Guinée ha hande mayɓene jokki mayri e cuuɗi dumbirɗi taweteɗi toon to laaɓe ɗiɗo mbasi toon pittali men kono tuuma yooɓi pittali men ɓe ko ñaw biyeteɗo coronavirus to leydi Côte d'Ivoire catala tambi ngara sumgoji leydi ndi ɓe dirtini joƴingol ɗereji ko fate banggue sumgoji sarɗiyankoɓe ha nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru to Burkina Faso wottoɗɗama jagorɗo beldital hakkude ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗum jeeyi sababu wo haytini plante mo addanno on gardiɗo landa laamu to Tunisie horejo jagoɗo leydi ndi huccodiri e ɓesguji leydi ndi to Uganda Somalie États-Unis de Amérique ha to Thaïlande musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗena ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi won hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge nden ka e kisal omo jogui siroji wonande ɗo yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono nonne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓe hen ko ɓuuri labde ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi a yi ha to leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi jomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando fade ceerno Djiby Sy ayo mi dañi bela mi hirnana bela ayo mi joftay bela ayo bela ayo mi dañi bela docteur Djiby Sy wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djiby Sy ene jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe taweteɓe région mo Tambacounda wuuro Tamba hay ko taari Tambacounda kala altina ene hawra 17 lewru janvier docteur Djiby Sy manaɗo wuuro Tamba holto docteur Djiby Sy fayi o fayi
koye legal biyetegala saare walla mbiyen quartier saare Issa juma mawɗo gonɗo ɗon étage gotono ɗon ko ɗon docteur Djibiso udditi pharmacie muɗuma ɗum noon Tambacounda e ko taari Tambacounda kala on dañi koɗo wittiyanke safriyanke kumpitiɗo ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli fulɓe noon mbi safroyade ɓuuri safroyede ɗum noon jehen jaɓanen docteur Djibiso law siftinde on docteur Djibiso ko wittiyanke ngana bittuɗo ha heeɓi humpito mum ko fate banggue kisti kame hémorroïde hernie fibro kono kadi ɗo ɓuutowo teskiɗo oɗo saaha mo gonɗena nana ustre ko fate banggue gorago muɗuma docteur Djibiso ene safra no feewi on neɗɗo cimmiɗo huuɗo bonko ko hanate ƴiƴam muɗuma so tawi ari ha to Dakar legal Kelmasar a ƴetti bisaɗa fayi buuna a wi ɗum are Tampa ma tawɗon base docteur Djibiso jooɗi ɗon ko Baba Dia kala hen noon ko jiɗɗon tawa ene ɓuura labde mbatten ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗen 78 353 28 92 walla noon so tawi ko numéro makko WhatsApp mbatten ko 00 223 70 85 72 47 walla mbaɗen 77 924 16 81 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade docteur Djibiso mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogas silo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba Diaynde Weltare TV dental diine dente kala ene nelda duwaw wonande ceerno Yahya Limo kewɗon teskade bindi muɗum e nder weyngo kala ɗo jiiɗa bindol ni windi bisimillah rahmani rahim ne fawa hen bindi pular foti yahata ko darsuji walla ko jayndeli walla ko jayndeli nanguiteɗi goɗɗi kala ko bindima ko jahata ɗon ɗum noon jayndeli ɗi kala ene duwonoma ha tente Diaynde Weltare TV kam e fedde heblo sukaɓe Afrique caggal jaltugol aduna subaka hande o ton to Madina Gounasa wonande kaw makko biyetenoɗo ceerno Habibou Yahya Acha kam e nene makko jiidi yumma e baba on non yalti adun ton to Madina Gounasa Weltare TV ne nelde duwaw ceerno Yahya Li kono ne kadi ceerno Jalaldine Ba ceerno Jalaldine ton to Madina Gounas nelde duwaw dendagal Madina Gounas naɓe kala jaltugol aduna ceerno Habibou Yahya adde jomiraɗo nannatamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni jaheten koye kabruji men leydi Sénégal ma artanen e jayndeli leydi Sénégal musidɗo meɗen Bobo Ngendi woni ceerno Bocar Sako. jam hiire mon ayawo yeɓirde Weltare TV jam hiirema Sar Abdoulaye Sarr yonti kabaruji men ɗo e nder leydi Sénégal Moustapha Cissé Lo on dey mo ganduɗa ko on jooɗiɗo suudu sarɗeji leydi Sénégal ko sehil horejo leydi Sénégal Macky Sall hayso tawino balɗe ɓennuɗe luural manggal waɗino hakkude mabɓe kono kay Moustapha Cissé Lo dejata e haalaluji muɗum gam artirde leydi Sénégal e jaam e kisal e banggue haqqilantagal muɗum kanko Moustapha Cissé Lo holitide oɗo saaha gonaɗo ene wayno jeeyagorɗe leydi Sénégal e DG ɗi ko ɓen jogui koppareje ɗe koppareje ɗe ɓe jogui ɗe hay goto anda to ɓe dañi ɗum o holiti ɓe mbawa liggade haaɓe daña ɗeɗo koppareje eno mbayi hewde ni e wiide Moustapha Cissé Lo kanko Moustapha Cissé Lo holiti laamu ngu fonno ko wattude haqqilantagal muɗum koppareje ɗe ɓe dañi ɓe totta ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe ene jogui caɗele ha diwti kerol guila e basal ha e caɗele ha e golle ene ngakki ɗo e nder leydi Sénégal alay saago ɓe guitta koppareje ɗe ɓe mbawa wallude ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe e wiide Moustapha Cissé Lo holiti noon ɗeɗe caɗele no wayi hewde ni so tawi leydi ndi fiɗɗitima girñitima ɗum ma addu caɗele mawɗe no fewi tawde ni ɓe gardata koye doole ene wawi addude caɗele mawɗe no fewi e nder leydi Sénégal caggal ɗum mone kala ene wuuri caɗele muɗum ɗo e nder leydi ndi e wiide Moustapha Cissé Lo ko ngoɗon e rango o werli ɓeɓe ganduɗa ko jagorɗe ene wondi e DG ji wonɓe ɗo e nder leydi Sénégal e wiide Moustapha Cissé Lo kedduɗen Ousmane Sonko ko gardiɗo landa Pastef o portino plainte mo ganduɗa ko on woni Mamoudou Diallo e Dahirou Sarr e Maysa Ndiaye ene wondi ɓeɗo kala o holitino won koppa
koppareje ɗe jogui kene tolno e 94 milliards capanɗe jeenayyi e nayyi milliards pawɗi temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi milliards ene wayno holiti ko ɗum woni koɓe jogui ene tuuma e dow mabɓe caggal ɗum ganda ko on woni Ousmane Sonko ƴettino plainte fawi ɗum e dow mabɓe guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi guila nden ha joni oɗon plainte de o udditaka o waɗa koye nder 3 luji emo ganda ko on woni joguiɗo ñawore nde o udditani oɗon plainte ha oɗo saaha gonaɗo ɓe kolliti noon so tawi plainte o arino mataw maɓe daaro e yesso ñawore hakkude mabɓe mo ganduɗa ko on woni Ousmane Sonko hakkude makko e Dahirou Sarr en wonde e Maysa Ndiaye mo ganduɗa ko on wiyete e Mamour Diallo caggal ɓe darodaki e yesso ñawore rewde lawol oɗon plainte mo pertuno hakkude mabɓe ene wayno on kam hedditima e juuɗe ñawore joguiɗo leydi Sénégal ñawore e nder leydi Sénégal losko waɗago hande ko fati e rafi coronavirus jagorgal toppitingal ko fati e cellal Abdoulaye Diouf Sarr ene wonde e docteur eɓe safroɓe rafi coronavirus ene wayno kene tolno ujunere e temedde tati e capanɗe jeetato innama aade ko ɗum waɗa losko arti ene wonde e rafi o kene tolno temedde ɗiɗi e capanɗe joyo innama aade so qimama noon ko fati ha joni e sappo e jeetate piccal pawɗi sappo e ɗiɗo innama aade ene wayno ko ɗum teska rafi coronavirus o e raaɓo ene heewi ha diwti kerol hande e ñalawma hande o kene tolno capanɗe jeeɗiɗo e jeegoma innama aade ɓen dey ko raaɓo hay ene wonde ko raaɓodirɓe koye mumen taw ko wondunoɓe rafi coronavirus ene wayno kene tolno temedere e capanɗe jiɗɗe e nayyi hay goto anda daab ɗumen rafi coronavirus o ene wayi ken tolno temedere capanɗe jeenayyi wonnoɓe rafi coronavirus hande oɗo saaha ɓe celli ɓe kooti galleji mabɓe certi e rafi o ha laaɓi ceera kene tolno capannayyi e jeegoma innama aade ɓen ko tampuɓe e rafi coronavirus jogui poofale mabɓe ko machine ngaji ene wayno docteur eɓe leydi Sénégal nana jiimi e mabɓe ene yakorama ɓe keeb cellal mabɓe ko ɓuuri yawde e yacade e ñalawma hande o ko yimɓe sappo ha joni jalti aduna e rafi coronavirus taw ko rafi coronavirus o woni sababu mabɓe yaltude aduna e rafi coronavirus o ko fuɗɗo e nder leydi Sénégal kene tolno ujunnaje nogas e tati e temedde jeegom e capannayyi e ɗiɗo innama aade ko ɗum woni ko raɓa rafi coronavirus o selluɓe rafi coronavirus dendagal ko rafi o naata ɗo e nder leydi Sénégal kene tolno sappo e ujunnaje sappo e jeenayyi e temedde jeeɗiɗi e capantato innama aade ko ɗum woni ha joni ko selli e rafi coronavirus o yaltuɓe aduna e rafi coronavirus o ko naati ɗo e nder leydi Sénégal kene tolno temedde joyyi capanɗe nayyi e jeegom innama aade ko ɗum woni ko yalti aduna e rafi coronavirus dendagal ko rafi o naati ɗo e nder leydi Sénégal ha joni ɓeɓe ganduɗa ko wonɓe cuuɗi cafri leydi Sénégal ene yakorama ɓe keeb cellal mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccare kene tolno temedde tara e capantaro e pawɗi capanɗe jeegoma e joyi innama aade ɗum woni e nder cuuɗi cafriɗe leydi Sénégal ene yakorama ɓe keeb cellal mabɓe garten e nder diwan mo Matam ene wayno falde Matam wuuro wiyetego Agnam e ko ɓenni ko honorable député Farba Ngom o waɗino hôpital goto jungo makko o nani hen e doole makko e oole makko sen mbi Farba Ngom o woni ko jooɗiɗo suudu sarɗeji leydi Sénégal kanko ardi kawtal dowri mo Agnam mo waɗanno hôpital toon to Agnam oɗon hôpital noon ene wayno balɗe e bandum o gasi ha laaɓi ceer oɗo saaha noon ene wayno hôpital o udditama fuɗɗima ummanade e banggue safara docteur eɓe kala gaari gam joni kala mo ganduɗa joguiɗo oɗo saaha banggue rafi cellal ene wawi yaade e nder oɗon hôpital gonɗo toon to Agnam o udditi e oɗo saaha gonaɗo yen toon to diwan mo Djum tonne deyne komo ganduɗa ko on woni douanier goto kanum jokkodirno e joom saret goto hawo jaggi ɗum o fi ɗum piggal musgal no fewi oɗon douanier noon o jiiya ko wuuro wiyetego Demet kono caggal ɗum sukaɓe wonɓe toon to Podor kamɓe kala ɗum musiɓe no fewi guel ɗon cukalel ha entri e nder hôpital caggal ɗum kamɓe kala ɓe daadi ɓe kolliti yidde yoftade caggal ɗum ɓe jaggui douanier goto kamɓene ɓe pi ɗum ɓe guddi ɗum e suudu ha min gonɗa ko gardiɗo douanier ji toon to Demet ari gam wawde yaltindemo caggal nde ɓe jaltintamo hewtoji ɗi kala ɓe beddima kaaje ha diwti kerol oɗo saaha hollitama e banggue nokkuji ɗi foretaji ɗi doguete ene waɗi ɗeɗo caɗele ha diwti kerol saaha kala eɓe kawra e ɗeɗo caɗele hakkude douanier ɓe e dogoɓe forot ɓe caggal ɗum hollitama sukaɓe hewɓe guuri koye forot e nder ha joni banggue oɗo saaha norme gonɗen ene wayno oɗo saaha sukaɓe hewɓe ngala liggey mumen ko wadde ha joni dogde forot gam dañde hen koppareje ko wurni ɓesgu mum bandiraɓe sehilaɓe ayaw yeɓirde weltare TV ko sehil mon guiɗo mon Bocar Sakho ɓurɗo lollirde Bobo Ngendi yo jaam walanen amina ya rabbal alamina Bobo Ngendi golle ma jooɗi peewi foroɗo doggoɓe e ɓen douanier ɓe ne heewi pelɓodire no fewi ma en jaa ha toon to Madina Gounass jabɓoɗen Amadou Samba Lo ceerani kala e saaha diwan Pacan kantore Bissabor wadde tenol pattam lamiwol taw ko tenol leɗɗe addude ɗum
ɗo e galle ceerno men ceerno Jama Tidiane Ba ɗoyti e Madina Gounass caggal nde ɓe ngari alarba jawtuɗo yoga e yimɓe seeɗa ɓe gaddi leɗɗe ɗon leɗɗe ɗe girodira hakke koɗe cohla e galle ceerno nde ɓe kooti toon to guure mabɓe ɓe kaltidi e oɗo ñalawma talata mo kalten ɓe mbaɗi dawol mangol taw ko berlier mawɗo leɗɗe ha heewi tep ari ɓe gaddi ɗo e nder galle ceerno wonanide dangal ɓesgugal foof weltare ceerno Siraji mo aynimade kunjama gardinoɗo ngol tenol dawol amen hande gila hande waɗi balɗe tati nde men garno alarba ɓennuɗo o leydi ndi adunoɗo ziyara leɗɗe min jiiga ko hawni men seeɗa rewɓe ino yalti ino dari e damle galle ceerno he ino yirodira leɗɗe ɗe goto fof no wiya ƴeftere waare nawato mum hay leggal gotal ala toon way noon ɗum memi ɓerɗe amen ɗe min hooti tawde ɗum fotani wonde yimɓe wonɓe e ndeɗo ladde e ɗeɗo guure so tawi leɗɗe manki galle ceerno ɗum ino hawni no feewi wona seeɗa en kooti noon min noddidiri téléphone ji nde wonno ziyara waɗama hanki ɓe mbawa kadi haltude wonde kadi ɓaawo janggo tan yo ziyara arte e heddiɓe ɓe noon miɗen ñaagui ɗum yaafuya ko yamirore moɗon onon heddiɓe ɓe tawaka ɓe ko yamirore moɗon lomtade on tan e yiide ɗeɗo caɗele ɗeɗɗe e galle ceerno ko ɗum addide men mbaɗi ngol ɗo dawol ɗen guure hemnoɓe tawtirde ngol ɗon dawol omo limta hen ceerno Aliou ama kuttan sansankoto o yeehi o haalani wuro ngo fof o yaltini ɗum hay goto heddaki so wona rewɓe Sadio Bari kadi yaltini wuro ngo Afia ɗa ceerno Afia kadi yaltini Afia naaɓe kamɓe kadi ɓe ari e aynemadi Kunjama e Maloyel e Kuccidi masa Allah min kawri ɗo kallu Kuccidi ɗo min teeni leɗɗe ko beele ko minen mbaɗa e ben min gadda galle ceerno nde min dawi noon hay minitaji nogas men gonani ɗon machallah de leɗɗe komin keeɓi ɗon ko ɗum heƴata e benuji ɗiɗi min jooɗi noon min kaali hol fonno e leɗɗe yarata to galle ceerno saabu leɗɗe ɗe Allah e majje moƴƴude min yiiɗa hay leggal gotal heddo ɗon woni min noddi Alhaji Fallude wonno kanko omo jokkodiri e Sadio Bari e Basiru e ceerno kabaru golle nayyi ko so tawi ɓe coodi nayyi ɓe carta ɓe naɓa jawɓe Dakar ko Alhaji Fallu ɓe gollodirta eɓe noddi Alhaji Fallu noon komin pelliti ko fof min tawi kadi on ɓuuri men fellide ɓuuri men darade ɓuuri men wakkilade ko ɗon e ɗon o noddi soferjo moƴƴo mo ganduɗa ino wi kala ko faati e golle ceerno to diwan pakkane pacane ha Guinée Bissau kala ko ceerno addante toon somin kalanimo tan ko gasoil tan omo ñaagui duwaw hande noon minen guure ɗe min dendi toon min carti leɗɗe ɗe ha leɗɗe ɗe pelliti heƴata e oto he min dari noon min mbaɗi leɗɗe ɗe ha leɗɗe ɗe Allah waɗi kanje fof min gaddiɗe nde min jotti galle ceerno rewɓe ɓe fof yalti dari ɗi wiya alhamdulillahi rabbil alamina hayyo leɗɗe gari leɗɗe ɗe tellinama min tellini leɗɗe ɗe ha ɗo place leɗɗe ɗe ɗo wonno ɗo ha heewi ha ɗe yalti bowal ha ɗe heddi e oto he min liɓi leɗɗe ɗe rewɓe kadi ƴefti leɗɗe ɗe naɓi galleji mumen kamɓe arnoɓe ngol tenol ɓe tawi ɗon ceerno Siraji mo ceerno Jama Tidiane Ba rokkiɓe duwaw holli ko weltaru mawde e ngol tenol pattam lami walla ko musidɗo moon Amadou Samlo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Amadou Gounass eɗen gandi Amadou Lotto Madina Gounass eɗen gandi hande leggal ko kanŋe mawɗo e nder rendo men ɗum noon ballen rewɓe ɓe e kala saha no ɓe keɓiri leɗɗe sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie 1301 woni ƴewdaɓe capanɗe jeeɗiɗo walla mbiyen temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo ɓen mbaɗa ko test rapide 350 ɓen ko laboratoire ko toon ƴeewa e wiide jagorɗo kalfinaɗo celal ɓallimo leydi Mauritanie capanɗe jeegomo keso hanki tawa ne jogui oɗo henna mboros ɗiɗo mbasi pittali mumen 120 keeɓi cellal mumen guila tan ñawo feeñi e nder leydi Mauritanie lewru mars hitande manide ɗo nde Mauritanie ene winditi kene fotta wonde 16,150 woni fiɗaɓe e nder leydi ndi kala e nder ndeɗon limore kene wona ujunnaje 10,4 e cappa ujunnaje 14 jafoɗon ujunnaje 14,729 keeɓi cellal mumena 400 mbasi hen pittali mumena to leydi Mauritanie keddana joni cum musɗo waɗi e nder leydi ndi nokkubire adhor noon ne tawa e nder état mo bassine oriental on cum noon o fuɗɗi ko guilñande aset ko hanki jamma talata ko nden cumo dañi ñippede e wiide jagorɗo kalfinaɗo taaridi kene fotta wonde ujunnaje 2 mètre carré ɗum tigi woni ko sumi hen ha ganda sukaɓe kame gendarmeɓe e pompier kala garin toon gam wallude ɓe ñippude oɗon cum waɗani hen mayɓe waɗani gañiɓe kono kam kala ka ene wiye huuɗo rende ladde kame dabeje kala kon huuɗo kam gasi ha laaɓi ha wi ceera sud sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie wiide Sahara Média ɓoyata
maɓe bismo hoorejo jaggoɗo leydi ndi woni Mouhammada Wuld Bilal kanko noon toɗɗanoɗo gila tan hitande ujunaji 2020 hawruno koye lewru août woni hoorejo jaggoɗo leydi ndi ɗum noon mawo daro e yeeso sarɗiyankoɓe ɗum jogori wadde ko 27 nduɗo henna lewru ndu gonɗen ngam artude ko fate banggue hitande yewtunde golle makko e nder hitande wonande golle ɗe o jogori gollade kanko e gouvernement makko to leydi Mauritanie keddana joni al akhbar ɓe kolliti Mouhamed Ould Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie to jooɗade mum toon to Kasra o holliti wonande hay commentaire goto wa ala ko fati e ɓen loskoɓe ko fati banggue laamu makko yewtungo ɗum noon hay commentaire goto wala hen tene kadi wa artata ko fati banggue ɓen loskoɓe tumani o jodde mabɓe hay konngol wa haalani tene kadi o jogorani haalde nde tawno ko ɓen kalata ko wa anda ɗuma ko tuma ko wa anda o heptinani haydara so wona hanki goto e ɓattiɓe ɓen loskoɓe kolliti dossier ji makko kala gasi ha laaɓi ko fati e banggue losko happa ko cetal tammigal ko fati banggue audiovisuel leydi Mauritanie e gardugol biteɗo Housseynou Wuld Meddo o holliti ɓe mbaɗi batu balɗe tati ngam rendinde yoga e jaydiyankoɓe public kam e privé kala ɗum noon ko yidde kamɓe kala nde ɓe gonata neɗɗo goto e nandiral guilay kabruji ha e catugol e sifa dokkirgol ko fate banggue kabruji kono ne kadi so tawi woni ko enquête tokoso holno jaydenke waɗata ha wawa hebde oɗon enquête ko ɓuuri labde walla ala ɗum noon ko hollirde kamɓe kala koɓe neɗɗo goto ngam ŋarɗinde on jaydiyanke fotani haalde dayrayte foti tan haalde koko gonɗi ko woodi tawa kadi ene nanna yimɓeɓe ko poti wawde nande taw hunde kala ene rewa lawola tawari ɓe kolliti wonande Sidi Diarra kam wonno sarɗiyanke leydi Mauritanie rutti kadi wonno maire wuuro Rosso mo Mauritanie oɗo saha holliti hanki to ñiɓirde muɗum acciti ha laaɓi kala kene wiye dawrugol oɗo saha o yiɗi himmirande ko goɗɗum ko wona dawrugol yiddemo ko foftade o saha mo gonɗena sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali chef de état majeur général armée leydi Mali ɓe kolliti ɓe nangui ɓen tato tumaɓe taw jiiya koye pelle jihadiyankoɓe hen goto nanga ko toon to kona e tufde awo yarata koye duuɓi 20 on toon jagga goɗɗo jagga koye kumbi toon jagga yarata koye duuɓi 45 goɗɗo jagga koye wuuro funne yarata koye duuɓi 26 kamɓe kala koɓe aynaɓe jawdi nder indi 4 kono noon ɓe tuuma aɓe jokkodiri e ɓen joguitiɓe armeji ɗum noon o saaɓe tawi e juuɗe dadiɓe leydi Mali to Mali keddana joni mandittare armé leydi Mali ɗum noon wonno ko hitande 1991 ha yettanima hitande 2021 woni duuɓi 60 ko armé Mali tafa oɗo ñalawma hande so ari hewno wadde ko défileji konin koɓe leydi ndi kono hikka ɗum watta ngam hadde oɗo saha moɓodiral raaɓo ko fata banggue ñaw coronavirus kono bandaw hoorejo leydi ndi ma tawi to katti hande e yeeso konin koɓe leydi ndi ngam wasiyade ɓe caggal nde konin koɓe pecci e pelle jonɗe no fewi ne tawi nder leydi ndi ngam habtade pelle ceɓitiɗe joguitiɗe armeji taweteɓe nder leydi ndi so tawi noon ko cikko hoorejo leydi ndi woni Assimi Goïta oɗo saha kañumne ma faw hayre mum adide kikiɗe hande o taw ko mahde hôpital militaire toon to Bana Koroni taw ko hôpital mawɗo no fewi to Mali kedra joni gardiɗo fedde taw ganduɗa ko haɓotoɓe alɗugol e dow keceji miskineɓe walla alɗugol e dow jeyi laamu walla funtiji ɗi ndewani lawola e gardugol mumini guindo joddima hanke hoorejo leydi Mali ngam hollide oɗo saha yiddeɓe ko fedde mabɓe o CLEI nde wawata sembolinede ngam jokkude haare muɗum ko fati yoga e mbuñaari ɓen alɗikkintoɓe dow keceje miskineɓe ha e guykaji ɗi ndewani lawol kala ha joni koye Mali kedrema e garte sifande bandaw hoorejo leydi ndi nden sifande noon wanno ko 31 lewru bawte hitande mani de ko fate banggue prime ɓen gollotoɓe e cuuɗi safara taweteɗe nder leydi Mali kono kadi nden sifande arti hen ko milliarduji 5 pawɗi temedde 325 million ene fawi 27 ujunere ko ɗum woni ko jogori feccude kene fota wonde 25
ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeegomo e nayo neɗɗo goto kala ene fota darodade e capanɗe nayyi ujunere e ko fawi e mbooli ɗum woni primaji wonande ɓen haɓotoɓe ñaw mboros gila tan ñawo feeñi e nder leydi Mali to leydi Mali jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli o holliti ujunere e temen nayyi e nogas e nayo woni ƴewdaɓe kikiɗe hanke o so tawi jogaki oɗo hen ñaw mborosa tawane wondi hen ko capanɗe jeegomo e jeegomo tawani wondi hen ko nogas e jeeyo jafoɗon nogas e jeeyo tawani gondi hen yimɓe jeeyo mbasi pittali mumen hanki toon to leydi Mali to leydi Gambie ma en jaɓɓo musidɗo meɗen kodde nene Abouba gardinoɗo landal laamu e laamu Yahya Jammeh arti e konguɗi Yahya Jammeh. eyyi ko noon tigui Safa Bakary Tombong Diatta ko kanko ardi landa biteɗo e PRC laaminoɗo hen tedduɓe nogas e ɗiɗi o wi tan nde Yahya Jammeh ne wawi artude leydi mum kala waktu walla kala saaha ɗum fawaki e kaldigal walla e hay kuulal gotal caggal tan nde sungoji mbarnoɗo hitande ujunnaje 2016 Yahya Jammeh jaaɓi ɗum rutti ha ɓooyi o salti ɗum o ha soldateɓe CEDEAO mbawi nadde ɗo o dogi o mooli toon to Guinée Équatorial ene wayno noon caggal nde o yewtitanno e jandiyankoɓe ɓeɗe o holliri tande wonde Yahya Jammeh e gartugol mum ɗo e nder leydi meɗen te Gambie fawake hay kuulal gotal walla kaldigal gotal saabu ɗum ko jibinande leydi ndi tene kadi kala waktu ene wawi artude ɗo e nder leydi muɗumen ɓe kaali kadi ɓe mbi beele landa mabɓe o ma lingodir e landaji goɗɗi woni wadde coalition wi ɗum ɗon foof fawi koye kaldigal e mo kala kadi ƴeewa intérêt muɗum holto heedi ene wayno kadi ɓe mbi beele toɓɓere adinde nde wonata pour Yahya Jammeh wawa artude ɗo wi ɗum ɗon ko woni yeeso daɗani guite wi kadi haaside mabɓe ɓurɗo mawnude hande ɗo e nder leydi ndi ko laamu président Adama Barrow saabu ɗum ko wayno werlaji mabɓe e boñuji mabɓe kadi ɗiɓe moftiranno koppereje e nder cuuɗi moftirɗi foof koko fawa jungo oɗo waktu wino wayno duuɓi nogas e ɗiɗi hay werla goto ɓe ngala ɗo e nder leydi ndi te laamu président Adama Barrow gila jooɗi duuɓi nayyi faade joni hokkiri ken tolno e capanɗe 74 werla ɗo e nder leydi ndi omo ñaagui noon hoorejo leydi ndi président Adama Barrow nde wata uddidde guite muɗumen te kadi fina anda kadi ɓalliɓe ɗum ɓe wona walloɓe ɗum yo dado keesi muɗum ha tiiɗa wawa tigui rigui réglude ɓen no hannirta ni ennete kadi o haali kadi e ardiɓe sungoji ɗo e nder leydi ndi woni ndeɗo fedde wintede IEC wi o hoolakiɓe gam tan ɓe mbawa ardade e sungoji paaɗen hitande ujunnaji 2021 kodden hen Abouba jokkodiranno e jeyne men Weltare TV ɗo e Serekunda. kodde nene Abouba to Serekunda min nawtuma to Matamé kaggullaɗe sen giwi toon to leydi Gambie paaɗen ko toon to Guinée Conakry laabe ɗiɗo dumbaɓe cuuɗi dumbiri ɗi mbasi pittali mumen hen goto taƴanono ene lelo e kaso ko duuɓi capanɗe tati caggal tumede ko bandi mawɗo no fewi kadi ko jawɓotoɗo pittali tigui rigui goɗɗo noon ko joñanoɗo tan haade mum ñawede ko noon nanggano ko toon to pitta wujjanno ko jawdi darindi hinde nayyi kamɓe ɗiɗo mbasi toon pittali mabɓe caggal noon nde loskoji mbaɗa hen tawa yooɓi pittali mabɓe ko ñaw biteɗo coronavirus heddiɓe ɓe coronavirus mbarani ko ɓen mayɓe e nder kasoji toon to Conakry ambassadeur mo leydi Guinée Conakry e laamu leydi Amérique e rima oɗo saaha laamu leydi Guinée ndu Sékou Touré nde wawata yurnitade ɗiɗo hen mayɗeli baɗoji e nder kasoji ɗi ɓe toppito haqqe innama ade e nder leydi Guinée to Côte d'Ivoire tambiɓe catal sumgoji dirtini ko fate banggue joƴƴingol ɗereji taw ko sumgoji kebanteɗi 6 lewru mars ko fate banggue sarɗi yankoɓe fonno gasde ko hande ko fate banggue joƴƴingol ɗiɗon ɗereji ɗum dirtinama ha nogas e ɗiɗi ndo hen lewru woni aljuma sanga 18 h kala mo joƴƴinano jeetake ɗiɗo hen sumgoji to Burkina Faso hoorejo leydi ndi toɗɗima Zefrana Diabré yo won jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue beldal ɓiɓɓe leydi ndi kala guila e dawriyankagal ha e goɗɗum kala kamɓe kande ɓe gonata goto kanko noon Zefrana Diabré wa addinino kayitol laamu wonande Simon Compaoré gardiɗo landa laamu ngam yidde tan andinde yimɓe ko toɗɗa ko on wawi jogade ɗum oɗo saaha o holliri wa haytini ngol ɗon kayitol beele ɓiɓɓe leydi ndi kala ceerta e ñawoje kamɓe kala ɓe gona e beldala to Burkina joni keɗoɗen curé nokku biteɗo Subagandugu taw ganduɗa ko curé biteɗo abe Rodrigo Sunna kam tigui majji guila hanki taw fano ko nokko biteɗo Bofar noko fano ko nokko biteɗo Bafor tono fano kono haɗo ɗo goni o yitaka yaltinigol kayitol ko église mo ardino cuuɗi Issa yankoɓe o ardino ɓen kolliti haɗo o yitaka to Tunisie balɗe 5 gulɗe jaw jammaji seppoji e duppugol
kanko hoorejo jagorɗo leydi ndi hanki wa yalti e télévision kikiɗe wadde discours makko hollirde wonani gulali mabɓe e mette mabɓe kala kamɓe gouvernement maɓe jurni to ko sukaɓe kaali ko kono neɗɗo hutorta ko sembe gam duppude eɓe gandu luwa ko luwa tene kulal hiftolelo ene woodi Uganda kanko ɗon ambassadrice de États-Unis de Amérique biyeteɗon Nathalie Brown jinnoɗo yaade to galle wonande Bobi Wine taw ganduɗa ko candidat jarawo e duuɓi 37 mo gañaki kurlaɗo e galle mum jinnoɗo yaade toon haɗa yaade toon to Kampala to Somalie Donald Trump sifino gila tan mayirde hitande ɗo hen temedde jeeɗiɗo koninke e taw ko Amérique naɓe tawi tawita Somalie ne giwa toon tene tan ɗo e lewru koye sumgoji faya toon to Somalie to Washington ñalawma hande o nden ka e kisal sembolinama to galle danejo ha toon e nder o Washington kala ɗum noon ko sembolinde nden kay kisala ngam naatgol golle Joe Biden ma sud jungo mum kikiɗe o mo gonɗen huccita e ɓesguji Amérique naɓe kala fawa e deftere nde hinde Bible ene wondane wata ma jogor leydi jaam e kisal kono kadi ma haytino yoga e projet ji ɗi Donald Trump wonno e dow mum ha tenti ko fate banggue mahde mir mawɗo no fewi hakkude Amérique kam e Mexico ɗum ma haytino ha ɗon nonne kadi e leyɗele hewɓe taw ko arabeɓe kaɗaɗe nadde toon to leydi Amérique ɗum kala maw ittu ko fate banggue yoga e ɗanle ɗanniɓe toon taw ko fate banggue gueɗe pawaɗe men foof maw ittu maw artu kadi e sifande paari taw ko sifande haɓade ko fate banggue waylo taridi maw arten ko waɗa ɗum ko hiiri ko kala hande mawo yah toon to guenale ɓen koninkoɓe ɓe gandaka mawo joƴƴino toon bouquet des fleurs mawo yaadu e Barack Obama gonnoɗo hoorejo leydi ndi kono ne kadi kame George Bush ene wondi e Bill Clinton ko wona ɗum ko Donald Trump kikiɗe hande o ma yaltu toon to galle danejo hocce laana ndi waw ka présidentiel faya toon to Floride ko toon jogori joƴƴinode wolisaji muɗuma kono kadi o waɗi ko yimɓe hewɓe padano e makko kanko Donald Trump so huccidde hanki kikiɗe e ɓesguji Amérique naɓe kala wadde discours makko omo duwono Joe Biden nde jogotto laamu ngu jaam e kisala nde waɗata rusit tottala ko wona ɗum ko hanki wa yaafima 17 dumbaɓe e cuuɗi dumbirɗi Amérique hen goto noon ko tumanoɗo e mbuñaari mawdi no feewi Amérique naɓe mbaɗi bye Donald Trump mbaɗi bienvenue wonande Joe Biden to Thailand ñawama toon debbo goto ñawama toon to Thailand kanko debbo noon o ñaawa ko wadde mo clip audio taw kadi ngana on clip audio mo tuuma hen omo haali haala bonka wonande famille royal galle laamotoɓe to Thailand o tajanama duuɓi 43 omo lelo e kasso ɗum ko caggal nde o haali ngol konngol ndeke gonɗi konnguɗi pular woto jedde laamɗo kala mo yeddi laamɗo colli ñaaya ngesa bamum goɗɗo jiitaɗo ko Jack Ma woni chinois galɗuɗo no feewi jeyɗo gollorgal Alibaba majjuɗo mo yiyano ko gila octobre hitande maynide hanki feeñi e vidéo goto e toon to leydi China musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanɗi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiran en